on calminama on juwama on jettama o wonɓe nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi mo kala ɗo woni yo jame kisi Allah ngone muɗum yewtere men sakkitinde en ñaguinoma paaɗen koye e hitande hesere Allah waɗi en naati e ujunnaji 2 e nogas yo wonan hitande jaam hitande cellal hitande ɓural hitande ɓamtare e jaam duumiɗo gila e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi on calminama on juwama on jettama e garta ɗo e Pindi TV e jewte men koɗɗo galle tawi koye gande men enen ɓaleɓe fina tawa eɗen bismiɗo hande musidɗo mo ganduɗa ko ngol woni gooma ko e galle he biyeteɗo Thierno Amadou Sow mo ganduɗa jeyaɗo diwan Sine Saloum koɗɗo ɗo e Aslem Grand Médina ko kanko woni koɗɗo men hande kanko jewtiten eɗen bismomo e galle he galle o ko galle makko eɗen jiyannomo e ayawoji goɗɗi omo haala tawi wona ɗemgal Pulaar ko Allah waɗi Pindi TV udditi ko bandiraɓe kadi mbaɗi hen jinngol kono kadi ko ñaagade Allah aɗa wawi jingande bande tawa bande o wona ballowo ma walla yimɓe mbasa notade no mbiyeten tan ene ñaaguima Allah kala ceernajo garɗo ɗo e gandal mum ngal hewde famɗude yo Allah waɗa hen barake waɗa hen kadi nunɗal almuɓe kadi yo Allah hokkuɓe koɓe jilto hen ko ɗum woni hen anni e men en jarnima kala en Samba Diop e omo ganduɗa kañum woni Matimar kamɓe jogui kaɓirɗe ɗe en jarnimamaɓe Thierno Amadou Sow calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين يا رب أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة ومن وهول السهوات إلى جنات الخروبات من سلمنا وننفوف من سلمنا غور كلا إنهم يتودمهم كلا دونت واي ون جيبو تele te pindi woni tele amen من سلمنا غور كلا إنهم يتودمهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waaleykum salam rahmatullah Thierno Amadou min calminima min jarnimama mataw ko hande woni gooma wadde yewta ko fate Pulaar hay sona Pindi TV ko ɗum de manam wewata mais noon haɗa andi ko goto kala ko arabi man ijtahada fa akhta falahu ajrun wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani ɗum waɗi mamin eto inchallahu rabbi pour ballal e bandiraɓe inchallahu rabbi e kala ko lamdiɗa rek noon Thierno mboɗandi a ɓeyda danimade seeɗade jajaɓe e baynaɓe to jema Thierno Amadou guidoɗen ƴewde ko ɓuuri hewde dendagal rewɓe ɗo en jarnimama ɓe sernaɓe hewɓe anduɓe hewɓe ndewi ɗo en jarnimamaɓe kamɓe kala ko ɓuuri hewde artude namde men ko to banggue dargol koyete ko hono timgal dargol aɗa waɗa ɗum eyyi dargol yo manam dargol woni timgal rek presque ko gotum minen waɗa façon ngaji nayyi façon ngaji nayyi eyyi par ce que minen waɗa ko wiyete ramlu woni emru top eni ɗum ko nen top e leydi sa laari ɗiɗo en waɗa e dow leydi woni nelaɗo Idriss ɗum waɗi nelaɗo Mouhammad sallallahu alaihi wasallam wi kana nabi minen anbiya yakhut faman wafa khattu fa zaka azanun on ko nelaɗo Idriss o haalanno en banggue men hen ƴeewa no fewi minen balla yimɓeɓe woni almur ramlu minen balla yimɓeɓe ne ko wiyete istikhar mom haɗa andi ko nelaɗo yamiri en julɓeɓe min mbaɗa te haaline fi dakhili salatul istikhara tajidi fi kulli khair mais sa laari istikhar ne presque istikhar yajani no fewi istikhar woni cuɓoɗa rek manam ñagoɗa Allah subhanama aɗa dañi otoji ɗiɗi walla aɗa dañi galleji ɗiɗi walla aɗa dañi rewɓe ɗiɗo ɓe gandanɗa ne aɗa hen yiiɗi subo goto mbaɗa salatul istikhara pour Allah subhanama hen goto ɗum waɗi salatul istikhara yajani no fewi wotko wiyetene manam istikhbar ɗum ne ko gandal ɗum ko gandal ngal gandanɗane si neɗɗo comme nino salatul istikhar comme lawol salatul istikhar mais istikhbar o ɓuuri yaaj istikhbar o woni kam manam neɗɗo si ari e ma cokki manam on ko wirdu mo gandanɗa wirdutomo lamdoɗa Allah kabar makko Allah e hoorema ma holluma kabar makko ko yiiɗi ko eko yiiɗi ko naat eko woni ko eko fayi fof ɗum in holon may ɗum ko istikhbar won dargol ngol gandanɗane ɗum ko dargal ngal gandanɗa ko affaire jinne par ce que ko condirade te ɗum ko ɗum ko condirade te ɗi façon ngaji nayyi dal woni mo gandanɗa min hen ƴewana yimɓeɓe te ɗi foof dal kala mbuccuɓiɗa hen rek haɗa hen wawi wat ballal hay si ɗen kucciti si en nawotiri kala ko mo nanmiɗani mum rek mine wawi andu ko woni ko haaji mum e ko woni ko yiiɗi ko e hono natirta hen e hono fontirirta hen ɗin banggueji nayyi
mbele namde timlene ɗe jogiɗa ɗen sona ɗo ari ko kañum ma haala ha gasa gandana timminanta ɗum walla yiya ɗum tan ganda ko ngal ɗo mbaɗanmi beele ko hamli walla ko liska walla ko ha sabana eyyi min noon si tawi mi haalde e ma sa wi simi haalde e ma bisimilla si en kaali ko ɗiɗi rek mami andu hangal nar timgal fot mami waɗan sa haalde joom ha simi haalde e mum walla simi jiidi simin jiidi rek mami andu hangal timgal woni o haaji mum ngal fotmi ɗum waɗan mi waɗana ɗum ngal walla mi waɗana ɗum ngala mais simin nawtiri rek walla min kuccitiri rek mami andu hen fotmi ɗum waɗan beele ko ma neɗɗo o jooɗo tan nde timana ɗum yo Allah yoma yaafo yerdo Mamadou Diary nde min janggata Pulaar nde min jiino nden neɗɗo noddamo yimɓe fottini yerdo neɗɗo noddanamo tan haala o haalan ɗum o wona e moccude ɗum o wiya yo mem ɗo musat ɗum ɗo beele an joni aɗa wawi timande neɗɗo taw ala e leydi Sénégal eyyi ɗum ne wawi wonde kala ɗum mbawɗa wonde sen nawtori hay moccugol mom moccugol hoore walla moccugol ndunka walla moccugol koyɗe foof moccugol hoore walla koyɗe eyyi ɗum foof ne wawi won haali haala ko hoore tan e koyɗe mbiɗa eyyi hoore yo koyɗe yo foof manam kala ko ganduɗa ko mus ko woni ko musata neɗɗo rek simin nawtori mina wawi moccude on moccugal ɗum ko e laaɓi in waɗirte manam ko e laaɓi waɗirte e jeygol eyyi kala ko wawma muus e ɓandu ma he mina wawi moccete en jewtirani ɗum kam no wawi woni neɗɗo wona caggal leydi nodduma haalanma gona e waɗan ɗum ga hen ha wawa ha joni yettade fof hay si ala ɗo hay so tawi mo caggal leydi ɗum no wawi wonde no wawi wonde timgal no wawi wonde moccugol no wawi wonde fof te min tawi min jewtirani mom hay neɗɗo mbo wawi wonde e nder kaso mo gandanɗa ne a wawa ɗum nawan ko yari walla wawa ɗum nawan ko ñaami taw ko nanggaɗo e kaso mo neɗɗo a wawa toon yaade tawi joni on mbo wawi ƴeewe ha anda hoodere mum e falak o e manam rawhano e ñalande nde e khatimo si ɗum andama joni haɗa wawi laar inde Allah nde gandanɗa ne mbawi phototire e inde makko kanko inde nene mum e inde baba mum sa andi en ɗum haɗa ɗum wawi tottu o sikara en manam si on nawtiri rek si tawi bandiraɓe mum nani wi ɗum sikar ɗum boy wawi sikarte siko sikari en kam ma Allah wal ɗum si tawi mo gandanɗa ne kam bandiraɓe ɓe mbawi waɗa accès e mum ha ɓettoto ɗum ko ñaami wotko aya mo gandanɗa ne ko kayfiyotto ko so mo gandanɗa ne on si o ñaami en si waɗama e koye defete o ñaama en o yaharta ɗum e duuse e nder kaso he so waɗama ñamdu o ñaami o yaltata ɗum e nder kaso o yaltata ɗum e nder kaso o yaltata ko yalti boowal kala ko wawi won noon kala ko wawi won ka mum ma o yaltu ɗum ma o yaltu boowal a jarama to banggue timle ɗe yimɓe men heewɓe ne mbiya hamli o ɓuuri yawde manam liska no wawi ƴettude balɗe 5 yontere walla riyat on banggue diine mo woɗɗoyta hen kono heewɓe mbiyata ko hamli o ɓuuri yawde ɗum kam a soppinde joni tan mi yiya yalla fulɓe joni yaha ɓo tan oto date walla seeɗa tan jomum jippo wanni jardugel muɗum tan walla jooɗo tan waɗa taltatta tan woda ko wawi hen yiide so tawi neɗɗo ema joni a yiiɗi yadda hen hunde ko yaawi holen ko mbaɗiranta ɗum aɗa andi salatul istikhara no yaawi mais in ɗi sittu seeɗa par ce que ko taki woni neɗɗo o si juuli ha paare aɗa andi nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam holliri hono waɗirte istikhara par ce que a juulat rakkaji ɗiɗi kala duwa o sa haali duwa o lelima ma Allah honma ma Allah holluma joni si Allah hollima ne wonane nino Allah hollirat ma non potirɗa ɗum ina haaji o ko noon mais Allah si o hollima ɗum andande ɗum o faandi hen ɗum taki in weɓani kuule par ce que il faut que jehma mbaɗaɗa en jehma mais si tawi ko timgal si tawi ko ramlu o kam no wawi wonde neɗɗo mbo wawi jooɗo joni morƴe ha weela ɗum o jooɗo o ƴewanma te ɗum ko ƴewanma ne maayi mais ƴewgal ngal biyetegal istikhbar kam ngal ƴewgal ɓuuri manam kam ɗi ɓuuri yaw te kamin ɓuuri yaajde ƴewɗi ɗiɗi foof woni ramlu o yo istikhara o istikhbar o ɓuuri hen yaaj mais si tawi ko ƴewgal condigal noon ɗon wona ko kala wona kala garɗo e ma rek ƴewnana ɗum ngal ƴewgal ko saabi ɗum namni ko duuɓi walla namni ko laaɓal walla ko holɗum haɗa andi neɗɗo kala wot ko yaadi manam neɗɗo kala wot ko wondi joni si neɗɗo ari e ma so haalanima inde mum e ndenene makko haade kalanta ɗum haaji o an e hoorema ma laar ɗum kam ko woni kuule makko e ko hono heedi haade daranta ɗum par ce que a waɗat ɗum pour mbaɗa protégé hoorema joni sa laari ɗum ma andune o ɗum o foti waɗane walla ɗum o foti waɗane manam wona ɓe fof koɓe gotum dal kono kala andat ko haajodi pour mbaɗana ɗum goncango Thierno Diama ɗon koto banggue ƴewle ɗe garten e sifaji goɗɗi bandiraɓe heewɓe ne kaala haala seyɗane haala jinne haala cukkuñagu haala nangamo an holno cerdata ɗum e haɗa andi comme ni no mbiyirɗa yimɓe kewɓe ɓe hen kaala te wot gandoɓe ɓe kaala wotɓe gandane ɓe hen kaala aɗa andi nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi ma minkum min ahadin illa waqad wukkila bihi qarinu min al jinni wal malaika goto kala e mun Allah nde windi ɗum mawɗum wadde e ɗiɗo
harina mum e jinne e harina mum e malaika a faami joni noon hono yehirta ha jinne na yakkana neɗɗo hanona par ce que jinne woni seytane rek manam jinne manam aslu mum parce que seytane koye jinne immori sa laari seytane koye jinne ummi koye jimmo immi manam ɓe gandanɗane jinneji ɗi ɓe gandanɗane ɓe cukkani Allah te cosaan maɓɓe woni iblis kamɓe mbiyete séyatine te sa laari e nder jinneji ɗi dañ façon ngaji ɗi won biyeteɗi afarid won biyeteɗi marid won biyeteɗi séyatine ɗi façon ngaji tati dañi ɗini sa laari afarid ɗi gonɗi toon fof manam ko jinneji julɓe wonata comme ça laari ɓe mbima o neɗɗo mbo dañi debbo mo gandanɗane ko debbo jinne walla o mbo dañi talibaji jinne ɗon ɗin talibaji cimbo in daña koye afarid rek o wawi en dañ sa laari yo nenaɗo Souleymane nde o dañata koro ɓe gonde ɓe wombo nulatno e mon ko ifrit jinne goto biyeteɗo ifrit haara ifritun minal jinni on ko ifrit wiyete kanko wino wat sesemi addanma gangunayo haade kono ma o yettoto on ko ifrit ɓen haɗa ɓe wawi dañ sa dañi haaju ɓe jahanma hen sa dañi hen kala siɓe gondi e neɗɗo dal ɓe jakkanta ɗum kamɓe ɓe ballat ɗum ɓe jakkanta ɗum ɓe biyeteɗi marit noon kamɓe biyeteɗi malik mayamin kala ɗo nanɗa malik mayamin comme ɗum ko sukaɓe ɓe mbiyata école aji e jinne maymuna to kara e nana on jinne maymuna mayamin kamɓe ɓe gondata e neɗɗo mais ɓe natat e mum rek ɓe punta joni siɓe naati e mum siɓe garno ɗo hande siɓe naati e ma anan sa yani ɓe gonɓe ɗo fof ma ɓe jan mais si ɓe pinti e ma ɓe jahat lawol mumen kamɓe ɓe natat e neɗɗo ha o yana rek ɓe punta ɓe jaha ɓe mbiyete malik mayamin wot biyeteɗi noon sayatine kamɗi sayati noon aslu men ko iblis kamɗi woni jakkoɓe ɗe sayati noon dañi façon ngaɓe no dañi wiyeteɗe sukanul mazabil no dañi sukanul kharabat no dañi banu ahmar no dañi danahis kewɗi mais ɓe biyeteɗe danahis kamɗi dañi façon ngaji jeeɗiɗi ɗin façon ngaji jeeɗiɗi wot goto hen ɓalejo biyeteɗo manam kam koye nder jinahis o jiya kamɓe biyete manam harina kamɗi si ɓe gondi e neɗɗo ɓe jakkanat ɗum ɓe jahananta ɗum si ɓe gondi e ma ɓe mbo wawi wat rafi manam a sellata no feewi si ɓe gondi e ma ɓe mbo wawi wat haɗa yana comme nino yimɓe yahoɓe tan en ceyta yiya ɓalli men no gasan ɗo no ceɗonɗon ke andata ko gondi eyi ene wawi wonde neɗɗo noon o daña ko kala debbo wona ko kala mbo wawi nino o foti wonte o dañata gorko o dañata gorko eyi no wawi jaggu neɗɗo ne si o wondi e debbo manam si o wondi e neɗɗo o dañata jaam dal manam si woni ɓerde mum wulat o dañata jaam te no wawi jaggu debbo ne kala suka mbo dañi manam si o dañi ɓiɗɗo mum ne heewi ko ruttoto ɗum no in waɗa sin jaggi gorko ne no wawi jaggu ɓandu mum no wawi yaha e goragu mum ɗum noon yin siɗi gondi e ma fok daroɗa pour cafra en joni siɗa en safrane comme ni ɗum ko jiiɗa o jamanu ni siɗa safra neɗɗo mbo luuka walla mbo haala ɗum jiiɗa e affaire kuule jinne haydara par ce que manam kuule jinne si gondi e ma manam wona ko noon safrirte comme neɗɗo ara haɗa ɗum mocca mbo luuka walla naga wona ɗum neɗɗo haɗa ɗum wawi wallu guittana ɗum ittugol ngol weeɓani mais neɗɗo mbo wawi are ma balla ɗum ittana ɗum e siɗa ɗum i accana yakken boom wotinata en mais comme neɗɗo e jinne kamin yaadi kala mbo Allah windi haɗa yaade e jinne wawa yahaccuma par ce que neɗaɗo haali en mais joni noon haɗa wawi wat ha jinne o jakkanoɗoma o gondude ma o yakkananma momo wawi accu yakkan hono en waɗirte nan ɗum fof koye nder batin koye gandanɗane koye duwawu noon ɗum woni koye ligguirteɗa mais ɗe heewi façon ngaji ɗe heewi tereji ɗe gandanɗane sa yiiɗi hen safruɗa il faut ko ɗum gona naata gaga nder no feewi pour ganda on e jehiriɗa Thierno Amadou Sow ko puɗɗo haalde ko mboɗo andi min ganda jinneji no feewi kono on ko kalɗa hen wadde firte ko cafowo wonduɓe e sayɗane ma jogo dalilu wawde habtade no feewi sabu seeɗan heewi ɗon no feewi par ce que comme ni no mbiyeɗa a yiranno ngola neɗɗo yiɗa ar e nokku goto o wona toon e lagde e ngam garade nokku goto mbiyaɗa ɗon sinca ɓe mbima on nokku manam jinne na hen walla ɗumayi na hen manam seytane na hen dal joni haade kolata toon a waɗat préparé pour manam hono mbarata ha kaɓa e mumen ha ɓe jaaha joni noon ɗo jiyata noon neɗɗo wonna e jinne no ɗum yakkana gara même pas 3 heures de temps mbiya ɗum an jinne ma yalti ɗum wona ko gandanɗane ko selli mais no wawi wonde fof dal woni ko gandanɗane ko gandal ngal gandanɗane ngal wona gandal weɓgal te no woni gandal ngal gandanɗane no hetti no feewi mais kam neɗɗo no heewi ko kalata sa haali kuule jinne rek neɗɗo huula walla naggam mais kala ko Allah windi ay heɓe cuusa ɗum so haalam tan gartoto caggal mais ayi kala ko Allah windi manam bani adama woni ko heddiri dow
kala ko Allah winni na huli bani adama joni kon neddo bani adama o fotani hulde jinne wala fotani hulde seytane wala goddum parce que doom adama bani adama o heddi be fof dow te bani adama o manam wot ko Allah totti dum ko wayni no ismullahi azam wala gandal affaire khatim wala affaire asra dum ko gandanɗa ne no wawi torkin jinne no wawi torkin ko karate atampata hen te ɗum ko teranga mo gandanɗa ne Allah totti bani adama o Thierno kono mbiɗa ni ko noon kono mboɗo anndi ɗum tawa ko neɗɗo janngi ko mbiɗa ko tan wawi kaftorde so wawa kam nde nani seeɗane fof ne heewi dogde ha woɗɗoya ha tengte jaaɓe sisiɓe jagjaɓe jeng ɓe Thierno so jawti payten koye gandal legɗe heewi ko anduɓe ɓurana caali gandal lekki mbiya jaadani hen heewi ko anduɓe ɓurana woni mumen mbiyanma ɓurana ɓoloyata yaadane lekki an to banggue leɗɗe meɗen beele aɗa witti hen e beele aɗa golloro ɗum ay yarandi yimɓe kewɓe ɓe kaala rek mais ko wonata gandal taki ɓe kaala ay alquran ni no wawi nafir neɗɗo noon leɗɗe wawi nafir neɗɗo par ce que sa laari leɗɗe ɗe fof ko umma comme enen rek te sa laari hay leɗɗe ɗe nde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam noddi diine l'islam leɗɗe notima ɗum aɗa nani buseri wa jaat li dawati asjaru sajidatan tamsi an sakhin bila khadamin nde o neddi leɗɗe arnoto ɗum tawi leɗɗe manam wona kala lekki ki jiiɗa wotko Allah waɗi gaga nder manam wotko Allah waɗi gaga nder ɗum taki wona ko ñamete par ce que aɗa andi leɗɗe sa heegama haɗa wawi hen ittu ñama a faami sa fawama haɗa hen wawi ittu asmayna ko cafroɗa mais noon ina wawi neɗɗo dañi haaju ina mbaɗa ɗum binda ɗum manam itta hen seeɗa sa itti hen seeɗa wat ko mbaddaɗa hen sa waɗi neɗɗo in safra ɗum par ce que yimɓeɓe ɓe en gandi manam pular wiyat sa yi bindi mbawi condi wona to ñaani manam bindi kala biyatno bindi manam wawi condi manam won o anda par ce que bindi e condi kam en jaadi bindi e condi kam en jaadi joni noon colɗi noon wot kewɓe ɓe gandanɗa ne yet condi joni neɗɗo tega condi rek mbo haala ko weɗi ɗum mais lekki hirani noon par ce que lekki foof ko affaire batine sa yi lekki kala ko jiiɗa kala lekki jiiɗa hen ittu pour in nafma manam andat hono jehirta e lekki ki parce que lekki kala na dañi inde na dañi yettode a faami ay sa yi leɗɗi ɗe dañɗe guiye fof na dañi manam ko façon ngaji leɗɗi ɗi dañi manam leɗɗe ɗe dañɗe guiye e leɗɗe ɗe dañani guiye manam leɗɗe ɗe dañɗe guiye kamɗe jette mumen ko ñaas leɗɗe ɗe dañani guiye jette mumen ko ley nde ko li le ko ñas eyi ñas joni sa yi ñaadde ɗen woni ñas eyi badde dañde badde guiye ɗe ɗe ngala guiye ɗen woni jettede li eyi joni sa ari e mum sa ari e lekki haɗa hen ɗaɓɓa ko gandanɗane pour min nafma walla min nafa goɗɗo sa ari a salminan sa salmini an salminta mais an yoɓata ɗum koma ari e lekki comme dukume walla ngara ɗum ko dukume sa ari a salminat dukume an yettata ɗum nam ley ha pare kara ko adduma toon mi ari e ma ƴaɓɓude jawdi e dañal e uddital e weltare manam ko waynino ko jat sa jatoto en haade ngar aɗa ɗaɓata en joni won leɗɗe ɗi gandanɗane ne siɗa ara e ɗaɓɓo e mum a addanat in manam ko waynino séritia si tawi ko leɗɗe daneje manam addanat ko waynino meew sa addi a wufat sa wuufi kala manam gacca en hen ɗaɓɓa ko ɗaɓɓata ko sa wot leƴƴi ɗe gandanɗane manam sa wot waktu mo jahata wat saaha mo jahata ɗon sa yi a yiyata ɗaɗi ɗi ɗum no daña e lekki te wot lekki gandanɗane manam in dañata ɗaɗi par ce que comme ça yi wot lekki gandanɗane lekki na ɗumayna na ñiɓo daro lekki ala daro gaga ɗo ina a faami joni kin lekki dari ki gaga ɗo na dañi ɗaɗi mais hoɗo ɗaɗi ɗi goni joni ɗum sa yiɗi hen andu hono ɗaɗi ɗi goni manam a larat hoɗo ƴeɗoynaji ɗi ndewi sa andi ɗumenaji ɗi wot ñarade en gandata toon nden ñarade sa ari toon wot jati mo gandan wot jat mo mbaɗata wot gaska asata pour sa yiɗi en 1 heure sa ari ɗon sa ari ma taw toon sa asira ma taw toon wan wayni ɗum wona ko kananɗane ko te ko salari colɗi manam ayi jungo ngo wot kollel ngal gandanɗane si en memi condi kala no condi ndi wawi won condi ndi barkintari te yimɓeɓe kewɓe ɓe gandani en joni sa yi mawɓeɓe iɗan ɗo ɓe mbaɗatno condi ɓe gandat en wona ɗo kala nokku kala ɓe mbaɗatno condi mbaɗo condi fof ɗum andude joni noon a yiyat neɗɗo mo gandanɗane o dañat condi o waɗa ko kala mana waɗa ne saseji walla waɗa te condi wona waɗ nokku gandanɗa sa waɗi hen condi rek en jakki condi ndi sa yi gola neɗɗo jaɓannino ko waynino ko bagui waɗana en mayna waɗana en ko waynino ɓoggi ɗon waɗanno condi walla jaɓanno ko waynino horde ɗon waɗanno condi te simo nokka condi ndi ne mana wot kollel ngel gandanɗane si en memi condi ndi rek condi ndi rakkoto te ngol jellen hande
wat kewbe kala e colli sa halno hongel kollel woni kollel ngel gandan ci ngeen tawe pamani no fewi tawe pamani dum non woni barke joni neddo mo wayi min nyaagi mo min sukki neddo ha mi tampi mi ki yo dañ mi yobi makakam mi yaltini sala kuuji wadi hunde fo mi yaani mi nanani ko winon fo wodani dum ko wadi non woni ane horema o balladdo ma mbo jogi manam bagage ji gandanana ko bagage ji mojjudi waye kam ko e hore mum wasi andu hono bagage ji di jehirta tara ne joni yimbe be manam koppi ko le heew manam ya neddo mbo jodi rek bo haala e anne ngada hara e dum te en jiida manam kala ko gandanda kala ko jiida do woni lekki woni jati woni bindi woni kalwa woni riyaada woni fuf manam wona dañi lawol ngol gandanɗa sa yiɗi hen nat il faut ko ndewa e ngol lawol ha jangga en ha ganda en ko woni probléme joni noon woni yimɓe ɓe keppu te panam ɓe dañatani temps pour janggu in no feewi dañata temps janggude gol fof ko yiɗi dañde kalis ko yiɗi dañde oto kecco ko yiɗi dañde galle jooɗɗo e rewɓe yontaɓe hitande welde jamanu noon yehiri noon jamanu te nenaɗo mouhammad sallah sallam wino ɗum o wi manam mandarga mo gandanɗa ne sa yi in haɗa andune manam aduna no heɓo aduna woni ko yaade eyyi o wi neewi ko wiyete iddi atul kaziba ɗon no dañi ɗo kala no dañi affaire tariqaji no dañi affaire diine l'islam no dañi affaire ñaagule iddi atul kaziba woni neɗɗo wima min mina wawi mina dañi ɗum mina jogi ɗum to tawi sa yehi mboɗo wawi ɗum komi donɗo ɗum mi gandal ni nangam o tawa wayano te tawat ɗum o tawa o jogaki ɗum noon ko nelaɗo haalino en gola hudde ar mais neɗɗo kala min ko kalatmi woni ko addi kam ɗo woni ballal manam yimɓe kala mo gandanɗa ne yehi sokki neɗɗo ha tampi a yiyani haydara min inchallah rabbi saari mam walluma inchallah rabbi e ballal Allah ha dum ko jakkotoɗa non inchallah rabbi ma Allah tottuma en a jaama Thierno Amadou Sow kon dokkanɗen e saaha ko moɗanɗi way kono gasini hol konngol ma cakkitol faade e bandiraɓe hono ma en sukaɓe sernaɓe yontaɓe hande ɓe Allah hokki haqqilantagal e pinal Allah uddita ɗumen mawɓe men ɓe dañano ɗum eɓe ganduno leɗɗe kono ɓe ñamata no guldi ɓe wonta ko labɗe ɓe kewana julde waktu ko noon Allah o wanno nden on hande ɗum foof on keeɓi ɗum on joguima ɗum e almuɓe ɓe ganduɗa koye ɓiɓɓe leñol ngol ɓe ganduɗa ene cohla e moon daña haajuji jaako e moon hol konngol ngol panta hakkude moon holno poɗɗon wuurdude eyi aɗa andi woni génération amen o par ce que ko heewino hen sa yi yimɓe ɓe joni neɗɗo haalat rek lele nana yimɓe wima ceerno mbawɗo dara o yahata e internet walla o yahamo télé mbo haalat lele nana ɗin konngɗi mais ayi jamanu ko Cheikh Tidiane ko wi bi seyri zamani ka jamanu ma ni no yehirta rek yehir noon jamanu yaade yeeso yimɓe batti jolde laaɗe duwoje kajjitno koye koyɗe batti hajjoyde e avion ngaji dandatno ko koyɗe batti jolde auto ji batti yarde ata e ñande fof batti termus addama wadde aduna yaade yeeso ayi kamɓe manam mawɓe ɓe wotko ɓe mbaɗatno manam wot kayfiyama mbaɗatno manam ko tagg manam tagg comme koɗata ɗo colli koɗata mi anda hono pular wi tawi ɗo colli koɗata tagg comme jolfono en wiya tagg manam ɓe mbaɗatno en kala liggotoɗo a waɗatno en jaaha e nder saare en laara lekki ki ɓorki toon toow a humatno en toon ɗum ko en waɗatno ko en nafatno pour noddude yimɓe aɗa andi kono si tawino on jamanu ɓe tolni hannde pour noddude yimɓe pour ɓe ngara ballaɓe par ce que nelaɗo wi man katama en man lajamahullahi min lujuminna Allah so tottima gandal cuuɗɗa en an jawmal kiyamati ma Allah wat ma Allah wat manam mbawon ma probléme wat hakkude ma e Allah mais Allah namnoma ɗum ko saabi ganduɗa nagam a waɗani sabana joni ɗum waɗi noon neɗɗo daña gandal ala jooɗo laara ɗum probléme o noon woni minen ɓe gandanɗa minen do ko woni probléme woni wet heewɓe hen ɓe naati hen de wona kuule mabɓe par ce que ko takki manam ko bulol ngol gandanɗa ne joni neɗɗo haalnanma a wonoto wutte mawɗo rek sa jooɗima mais aɗa andi ɗum ko woni différence onon ne il faut ko ballen hen yimɓe ɓe woni neɗɗo si jooɗima haala gandal neɗɗo simo haala gandanɗa ne o ɗum ko haalata gandal na hen mais neɗɗo mo jooɗiɗo rek mina wawi safrude mina wawi te ndema laaɓine ɗum ko haalata wona probléme ɗum woni probléme amen min nene kala jiɗɗo hen gandanɗa ne wallata e yimɓe il faut ko o jangga par ce que en fof ko en cukaɓe mina resda ɗum kala jiɗɗo wallu yimɓe ɓe ɗum ko a taw in a jangi in il faut que sa tawani il faut que sa yiɗi hen nafi yimɓe ɓe jangga en wawi mina wawi jooɗo te kala mbiɗoma tottuɗoma khatim taƴanam wona probléme e ma nodda noon ko heɓnoma e téléphone tawa neldan ɗum ko fonno wasa yiide ko wonno a saabu mon ko ɗum probléme neɗɗo o mbiya ko ceerno a wawade taƴde khatim neɗɗo wiya ko ceerno kolla ɗum condi o wawama haaldi condi ko condi hoɗo neɗɗo wima ko ceerno
o wa mahalan inde Allah dum ko o hisab dum daggi dum jaggi dum inde Allah jaggi dum de indal tawima dum ko Thierno hadan dum ko problème woni mais dal min resda sukabe fof kala jiddo hen wat ñaagule Allah walla yimbe be yo jangoy dum dal woni problème o te itamit min resda be ganandane ko almude be jabba ñaagule kambe ne yobe gandune du'a ko tedo dañi Allah o okkira do e neddo o duwoto do e kam o duwoto manam neddo o duwoto do Thierno o duwoto do e an mo almudo mo ganandane mo sakko du'a joni on tato fof goto kala wot ko woni débar e mum an sila ñaagno ko idi woni daña yene manam daña anniye celludo anniye lab mais ko woni problème woni joni sa ko taki barke hewatani neddo dabbade mum ñaagule mbaani no ko jogi kalis ma hada soda marchandise te dum ko ñaagule Allah o kirta mais joni kewbe ngandata e dum ak tetti dum xayre joni ñaagono min dañi xay totam de ko ñaagule aya ko re Allah ndewda en do pour yo ñaagona an dañ manam anni labdo e makko kanko dañi alli e labdo e Allah sa wadi dum rek Allah ma okuma ko ngandana ne dum ko jidda a jaam Thierno Amadou Sow mo diwan Saloum golle ma jodi pewi ko do aslam ga Medine Allah jaama hala ma kana laabi en ñaagima Allah jomira subhanahu wa ta'ala kala ceernajo gardo do yo Allah hokku dum jotunde e bandirabe Allah hokku dum hen wune en ñaagimi Allah hokku dum hen wune onon moƴƴi koye mum moƴƴe almuɓe ne tinno kala ceerno mo kalduɗa gollal ma ko foti gollande ma ko sa yi ko kalno ko waɗan ɗum so tawi neldima a heeɓi ko ma ko anne neldu ɗum ko sernaɓe noon a haali yo yimɓe janggu yoɓe nunɗu woni bone fof ko ñamde lawol gotol wiyana suuɗo walla na wappo wawa wonde anno hande hay goto wawa suuɗade en jetti bandiraɓe en jetti sehlaɓe kala en jetti bandi men debbo Kadja Jeeyi gonɗo toon to Canada e dennagal dental makko gongal toon ngal en nulli kadi duwaw Ibrahima Baraka Ba mo gardude fedde PIINDITV to Bordeaux baɗi kono hawrela jala accident eɗen nelda mo duwaw en calmini mo ganduɗa kañum woni Amadou Boubou Raki Diallo to men fils wondude Samba Djibi Sow en Mamadou Oumar Ba en Thierno Alassane Ndiaye salminama hawna Thiongan to France wondude Hawa Dieng cuddiɗo makko mo ganduɗa ko Kadja Wade debbo mo rufi awde kañade to Amérique salminama e Thierno Alpha Ba jaatule Thialle gonɗo France Dieynaba mo gangel Souley mo ganduɗa ko hiyeɓi yanki PIINDITV no fewi wondude lelɗo si to Mantola Joli Matel salminama e dennagal bandiraɓe kala Moussa Birama Sy en wondude ɓe ganduɗa ko Djiby Amadou Traoré en Demba Amadou en kamɓe kala kalifa Allah mabɓe PIINDITV ko télé mabɓe mayba noon yewtere saabu PIINDITV dañi hitande faade bandiraɓe so Allah lamɗo jaaɓi wonno koɗo men ko Thierno Amadou Sow mo Saloum koɗɗo e ga Medine Samba Diop wondude mo ganduɗa ko Mati Mar kamɓe joguino kaɓirɗe ɗe Abou Samba Diop so allide nde ko ɗo katen ha jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi mi ñawnaka par ce que mina dañi lawol Mauritanie bandiraɓe gonɗe Mauritanie banda Mauritanaɓe leer ndi lewru inchallah nden ɗuɗo lewru so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon jaaha e jaam garta e jaam PIINDITV ne yeeɓe Mauritanie no fewi ɗum noon kalifa Allah mabɓe ɓe dañi koɗo so Allah lamɗo jaaɓi